Denndaangal Fulɓe e Pulaaku, haray on salminaama kala ka wonirɗon. No mi wiiron non, hannde hiɗen ka leydi Belgique. Si innama non leydi Belgique non, haalaama ka Fulɓe woni. Si innama non Fulɓe, haray ɗon anndi ko Pular e Pulaaku, leppi e puuto. Haray non hiɗen ari en yiida e maɓɓe, ndaaren wooda ko tintodotoɗen e maɓɓe. Hiɗon anndi non mi haalni on naanen, itti non hoore naalankooɓe, ɗum woni artiste ɓe ɓen, waawi wonde wona e nder muɗum. No gasa e waawa heɓude toon Jani Alpha en, King Salomon en, ɓay ɗen anndi ga. Mo gasa haa no Petit Yero en, Jeli Kaba Bintu en, wayta ɓe maɓɓe, Billo Lasko en, Aribo en. Ko honɗum woni lande ko yaaten landoyɗen ɓe kon? Ɓay ɗen anndi kaka golle maɓɓe, ɗum ɗon non woni ñeeñal ngal, woni yimayɓe ɓen. Awa en yahay tintodoɗen e maɓɓe piiji ko ɓe gollirta kon. Honɗum woni ɗi piiji ɗo? La ƴettiro ɗo piihoy seeɗa hoy. Ndaaren enen kadi kamɓe, taw hara ko ñeeñal ka winndugol tun ɓe waawi, kaa ko ɓe woni gollirta kon hiɓe anndi e fii muɗum. Ko attoɗen ɓe lanndaade kon e nder muɗum. En yahay lanndoɗen artiste ɓen, ko honno guitare innete? Ɓay haray enen ɓaawo ɗo hiɗen anndi ka Pular, hiɗen anndi guitare koko hoɗɗete. Ko hoɗɗorde non ɓe innirta. Ka hara e nder muɗum faransiyankoore nden accii ɓe e nder muɗum. Si feƴƴi ɗon lanndal ɗimmal ngal fewtanten ɓe ngal, e lantoɓe ko honno violon innete. Hiɗon anndi non violon e Pular, ko non ɓe innata tammbirɗo. Ko nanto mawɓe ɓen kon hino wutta kon, ko jogetee ɗo kon, ko wuttetee kon. Ko non woni violon. Lanndal tammal ngal e lantoɓe non ko innete kon ka Pular, kono ko seeɗaaɓe anndi mon ko innete kon keronaaru. Ko honɗum woni keronaaru? Buy e muɗum ndaaray ɓe Sidiki Jabatee ɓen, on yi'ay himo jogitoo ɗon ko honno, ko e français ɓe innata kon kora. Ko kora ko ɗum ɗon innete ka Pular keronaaru, fii haray ɓe anndaa ɓen. Si feƴƴi ɗum non, e yahay lanndal tosokal ngal, daɓɓal ngal, ngal ɓurngal hoyde ngal, ko innete kon tamtam. Ɓay non eɗon anndi tamtam, haray ko jimbe. Ko ɗum ɗon wonta toɓɓe arana ɗen. Toɓɓe ɗimme ɗen, e yaharay non ka Fulɓe ɓen woni ton. Honɗum woni ɗum ɗon non? En tefa e en anndoden e maɓɓe moƴƴinayɓe leppi ɓen. Hara naa waɗayɓe to yinndaaje palla ɓen. Hara ko saccayɓe leppi ɓen. Ɓen ko honno ɓe innete ka Pular? Moƴƴinayɓe wonɗo ni, ɗon anndi ɓaawo ɗo, ko innete kon looɗe, ko innete kon tabalɗe, ko waɗayɓe ko paya kon. En lanto ɓen non kamɓe kadi, ko honno ɗum ɗon innete ka Pular? Ɓay ɗon anndi ko naamuuji men. Jooni non fof kaka haala faranseyankoore innete. Maa si naa ɗum, en lantoɓe seeɗa, wano moƴƴinayɓe ɗo ni, ko inneten kon wano teenirɗe, wano himpaaje, wano wortooje, ɗum ɗon fof en tefoday e maɓɓe, maa anndaa ɓe haalana en, won ɗo ni mo yehii ka wuro, jokkii na'i ɗin. On ko honno ɓe innata mo ka senngo ka Pular? En yahay tintoden e maɓɓe. Annden kamɓe kadi ko haa honto ganndal maɓɓe ngal, faamu maɓɓe ngun, e ñeeño maɓɓe ngon ka senngo ka Pular ko haa honto woni. Ɓay ɓe innay ari han, ko yimɓe ɓen tun ka hoore laawol an to. Jooni non en yahay non ka lannda starji ɗin. Ndaaren starji ɗin kamɓe kadi, tigi tigi Pular ngal sikka ka musique tun, ɓay winndugol ngol haray ko kon ɗon ɓuri hoyde, kono anndugol piihoy koy, haray hino metti fii seeɗa. Jokkee men fii anndugol ko honɗum woni feƴƴude e Belgique.